Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe tiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV en garti kadi e katande jomiraɗo ngam addande on ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji e leydi Sénégal so tawi on jeeyi mo on paam tigui rigui hande en goɗɗi studio meɗen Dakar tawtoɗen ko ɗo e oɗo nokku ceniɗo woni tan ɗo e Dakar Madina Gounass joni joni paɗen koye jaydiyeji e leydi meɗen seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Jaydiyeji leydi meɗen Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde l'info hono no ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe no jirɗon ni ɓe mbitande ko PAC national bonne gouvernance et démocratie ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe gayni ɓe mbitande ɓe ganduɗa kañumen goni société civile en o nena waɗa pressé omo ganduɗa kañum woni e président Bassirou Diomaye Faye goɗɗum ko ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde l'info ɓe garti e on ɗon séminaire gouvernemental ɓe mbitande ko président Bassirou Diomaye Faye fixi won tan ɗin ɗon calɗi ɗi ganduɗa kay ko yowiti e ɗin ɗon calɗi d'action woni on ɗon gouvernement goɗɗum ko ene tawe e nder nden ɗon jayde koko yowiti e dartingol kala ko yowiti e ɗen ɗon golleteɗe e littoral o woni tan ko takko o maayo ngo ɓe mbitande caggal nde Ousmane Sonko hunino ma dartin ɗen ɗon golle ɓe mbitande ɗum noon wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye kañum kay waɗi ɗum ɓe mbitande Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde l'info ganduɗa kañum woni jayde e gendiri nde Le Soleil kañum yirli ko ɗo e wuuro teddugo ngo Madina Gounass kamɓe noon ɓe garti tan e nde ɗo lulde alliyankore nde ganduɗa kay daɗɗiɗo guila ñande aset nde ɓe mbitande ko balɗe sappo ɗe ganduɗa ko balɗe sappo juuleteɗe ko honnoon kadi e balɗe sappo ɗe ganduɗa ko balɗe sappo o dewal Allah ɗum ɗon ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe e jayde e gendiri nde Le Soleil jañima hen ha no hannirta niyete jayde révélation kañum arti e gunɗon walla mbiyen e on nden ɗon lulde alliyankore nde ganduɗa kay kañum woni Dakar mo Madina Gounass ɓe mbitande ko début ɓe mbitande ko fuɗɗima ɗo yete ko wiyete ko duuɓi capanɗe jeetati e tati ɗum koko yowiti e Dakar Madina Gounass ɓe mbitande ɗum ɗon fuɗɗi ko ñande aset ndeyete honno jirɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe omo ganduɗa kañum woni halifa o woni ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba ene woni to noon ɗum ɗon fof ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde révélation jayde nde ganduɗa kañum woni e libération kañum arti tan koye ɗin ɗon accident ji ɗi ganduɗa ko accident ji limtindi teskaɗe oɗo saaha joni e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe mbaɗi tan ko ƴewdu ko yowiti e ɗin ɗon accident ji ɓe mbiɗon de ko ene ɓuura ujunnaje tati neɗɗo kañum woni ko wasi fitande muɗum e ɗin ɗon accident ji ɗum noon kottugal ma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe jaññima hen ha no hannirta niyete jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi quotidien kañum arti tan koko yowiti e ganduɗa kañum woni ɗin ɗon mahantiri walla mbiyen ɗen ɗon golletnoɗo e corniche o kamɓe noon ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye kañum dartini kala ko yowiti e ɗen ɗon golle ɗum woni ko musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kañum woni le Rewmi quotidien woni ko finiri hande e gardidi bindol muɗum woni hello muɗum arwani o e nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi quotidien jayde wonde nde ganduɗa kañum woni jayde tribune kañum kay waɗi ko namdal wi ko yowiti e organisation des nations unies ɓe mbi noon beele Sénégal wonani e danger ko ɗum woni ko ɓe ganduɗa kañum woni musidɓe men jaydiyankoɓe tribune mbaɗi e gardidi e natal mumen ko wona ɗum ko ɓe garti tan e ko yowiti e on ɗon alhaali woni tan ɗen ɗon golleteɗe e corniche o musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe jaññima hen ha no hannirta niyete e jayde Vox Populi kañum arti tan ko yowiti e on ɗon littoral woni tan ni ɗon mahatidi e takko maayo hargo ngo kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe garti hen no hannirti ɓe mbitande ko Ousmane Sonko kam e omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye dartini kala ko yowiti e ɗen ɗon golletnoɗe e on ɗon alhaali ko wona ɗum ko goɗɗum ko ine tawe e nder jayde nde ɓe garti tan e nde ɗo jonde alliyankore nde ganduɗa joɗima ɗo e Madina Gounass woni ɗo e Dakar Madina Gounass kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kañum woni Vox Populi ɓe garti hen ha no hannirta niyete jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde l'Observateur kañum arti tan ko e konnguli walla ndi mbiyen on ɗin ɗon slogan
jiɗɗi hooreɓe leyɗele ɗe ene keewi ɗum ƴettude e kala sahaa so tawi ngari e gardingu laamu ngu woni tan ɓe mbi ko Abdoulaye Wade nde arno e pouvoir en 2000 kañum wonno slogan muɗum ko travailler il faut travailler et toujours travailler on ganda kañum woni Macky Sall kañum aussi nde heeɓi pouvoir o wi tan de ko la patrie avant le parti ko ɗum wonno ko Macky Sall wino o waɗi gayni kadi o wi kadi gouvernement sombre et vertueux ɗum fof ɓe mbi ɗin ɗon konnguli fof ndewi ɗo ko wona ɗum ko ɓe garti e ko ganduɗa kañum woni hoorejo leydi keso o woni Bassirou Diomaye Faye e on ɗon slogan mo ganduɗa ɓe cuuti ɗum woni jubal e jubanti ɗum noon woni ko waɗi intéressé ɓe ganduɗa kañum woni e musidɓe men jayndiyankoɓe groupe Futurs Médias ɓe goɗɗum ko ine tawe nder nden ɗon jande ko yowiti e guddidgol Dakar Madina Gounass hitande ujunaji 2024 kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe groupe Futurs Médias ɓe garti hen ha no hannirta yedde e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde l'observateur jayde enquête quotidien kañum artan ko e ko yowiti e kaɓanogol kala ko yowiti e cugguli ɗiyete woni guuraka ha ni e ko ganduɗa kañum woni loi suji ɗi ɗum noon jayde arti hen ɓe mbitande ko om ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi kañum nene fuɗɗima darade hen ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde enquête quotidien jayde les échos kañum arti tan ko jillu walla mbiyen ko jiiɗugal walla wiyen yidde om ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias maire mo Dakar ɓe mbitande oɗo saaha joni Barthélémy Dias kañum yidde mum kay ko huccodirde walla mbiyen hawrude e om ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɗum ɗon sababu o noon ko ɗen ɗon eɓɓoje ɗe ganduɗa kanko Barthélémy Dias omo ƴetti ɗum ko yowiti e ville de Dakar jayde l'exclusif kañum arti tan koye ɗin ɗon ko goɗɗi ganduɗa Ousmane Sonko sutini ɗum ɗum ɗon koko yowiti woni appel à la candidature e ɗin ɗon poste DG ji e wayi tan noon ɓe mbi ko Ousmane Sonko waɗi ko wiyete ko waxet ɗum ɗon ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde l'exclusif ɓe mbitande ko Sonko kañum kay woni ko waɗa ko wiyete ko VAR ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi e helle mumen arwani jayde coftal ɓalinde woni jayde stade le quotidien nokku ɗo gustiɗen jaydeji meɗen kamɓe noon ɓe garti ɗan koko yowiti e Premier League toon to Angleterre ɓe mbi ko Everton kañum kay e oɗo saaha joni waɗi maintien woni tan heddima toon to Premier League sababu o noon ko om ganduɗa kañum woni Idrissa Gana Gueye ko ɗum woni noɓe mbaɗiri e gardini natal mabɓe ɓe mbaɗi ɗon on ɗon gorkajo ene sumba ene sadio ene holla ko woni ko weltare muɗum goɗɗum ko ine tawe e nder jande nde ko Ligue 1 mo leydi Sénégal ɓe mbi tan de ko Teungueth FC nene jokki golle mumen payodinde ɓe gatti kadi e ngal ɗon pottal bannogal hakkude Jaraaf kamɓe ɓe ganduɗa kañum woni AS Pikine ɗum foof ine yaaji e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde stade quotidien musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kem noon rumɗenade yoga e ko siva e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal en jetti dendagal équipe technique mo Pindi TV gonɗo ɗo ete e Dakar Madina Gounass en jetti Amadou won toon to caméra en jetti Gawsi Diako coordination e dendagal équipe technique mo Pindi TV aadi meɗen e jandeji ko janggo wonata so gueno haji Allah jarama on jarama teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass teren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e Gounass